ko yimɓe jowo e ɓe ñaawiyankoɓe tato e jeyndeyankoɓe ɗiɗo nanga e nder yontere wotere nde. Kasengo jeyndeyankoɓe ko Ouseni Ilbudu hoorejo jeynde nde humodira e laamu noddirtende Palga e Michel Nana cukko fewnowo ko winda jeynde Lopiyi. Golloɓe ɗiɗo ka suudu ñaawirdu Wagadugu ciwlama e goto mutinama. Urbain Meda e Benoit Zungurana ɓe magistraɓe ɗiɗo ko hakkunde juma e alati ciwla. Seydou Sanu kañum koye asewe nanga. Ko yimɓe wi'itiɓe ko tefanayɓe gunduji Burkina Faso wattinoɓe coñci siwilɓe woni ko ciwliɓe. Ko non andiniri jeynde Palga kalowre maɓɓe internet Facebook. Fayin hiɓe mandini gila ɓe nanga ha joni ɓe humpitaka. Sadibou Maron hoorejo saldu bange hirnange fedde adnayankore jeyndeyankoɓe ɓangini anga weltare o alhaali. O ƴami ko yo ɓe e kala jeyndeyankejo nangaɗo ha hewta Serge Oulon ko yo accite ko ɓuri yawde. En andintinay gila Ibrahima Traoré ari ka hooreyako Burkina Faso ɗuɗuɓe ciwlama. Haysi tawi woodi woɓɓe maɓɓe accitaɓe nder ɗi lebbi sakkitiɗi.